Ñeeñuɓe. Naam. Ɓe haaju mum sottaali. Naam. Kono haa hannde yaali tabituɗo. Tabituɗo coono wo no tabiti e huunde nden. Nde haaju makko ronki sottude. No selli. On faami honno? Naam. Eyyo. Jooni, en anndintinay Jiifin Kuyaate huunde wootere. Naam. Gallol ngol ka Maasina. Jiifin Kuyaate jogitano galo Amadou Sow ko gallol Maasina. Eyyo. Amadou Sow, mi wi'e ngol ɗo jooni gallol ma. Naam. Mi yettiiɓe gaɗa, mi yettiiɓe gaanin. Naam. Jentiiɓe tindi e taali e haala Pular immorde e sawto Radio Conakry. Naam. Hannde mi waɗanay on taandol immorde e duumol, duumagol. Naam. Ko suka wonnoo. Eyyo. O neeɓi o ƴettaali. Naam. Ganndal ngal fof no wondi e muɗum. Naam. Kono fii desal ngal newanaaki mo. Naam. Haa ɗum aanni mo wonde. Naam. Ñande goo biro makko noddi mo, ɓe inni neene. Ɓe inni yangano lan. Ñande tuma maayi wo heɓay ɓeyngu. Naam. Wonde si naange ngen wuliino, golle ɗen tiiɗi. Naam. A nanay mo wullitoo ka laawol wonde ma mi ɗaɓɓi giɗo e tumbo neɗɗanke, mi ronki yiide giɗo. Naam. Mi ɗaɓɓi neɗɗo e tumbo neɗɗanke mo mi wonana gunndoo buruure nden, mi ronki yiide on tigi. Naam. Mi yahi ka caangol, mi naati ka nder ndiyan, mi tawoyi liƴƴi ɗin, mi ɗaɓɓi ton giɗo mo mi wonana gunndoo leydi ndin, gunndoo o nangoowo liƴƴi. Mi ronki yiide. Sabu na liƴƴi ɗin innimmi tagaaɗo hino metti anndude. Naam. Mi naati e buruure nden, mi ndaari mi tawi Allah tagu neɗɗanke. O halfini wondiigu ngun, o tagi kullun kun, o halfini buruure nden. No selli. Kono mi ɗaɓɓi giɗo e nder buruure nden. Mi heɓaali, sabu na neɗɗanke no windi ko dugulaa. Naam. O jokki non, o jokkiri konngol. Eyya. Yumma makko ngol. Naam. O yangani yumma makko haa ñande yumma makko feƴƴinno. Naam. Ɓayti yumma makko feƴƴini, ka hitaande nden timmitata ɗon. Himo iwde ka caangol, himo hootude ka hoɗo. Naam. O fotti e jiwo hino rondi loonde nden, hino fokkiti ka caangol. Naam. Ɓe foɗɗi tun jiwo on maƴiti. Maƴitugol jiwo on ɓe fondi. Eyya. Ko wi'e ɓernde makko waawo, ko e ɓernde makko baayaata. Naam. Piiji ndan a yi'ataa ka waali e kene, yo mo sellu ñanso dow. Naam. Mone melenjo waalotaako ni, tuma o yi'e ɓernde wo ko e ɓernde o yahata. No selli. Giggol melenjo waalotaako ɗa yi'a mo, tuma giggol iwe ɓernde wo ko e nder ɓernde yahata. No selli. On faami honno? On faamude. No sukaaɓe ɓen ɗiɗo ɓantirnoo gite ɓe fondi, tawi hino woodi sifa giggol, giggol maƴayngol nde wootere, wa tuma farñalde maƴi. Naam. On faami honno? No selli. Ko haasi ko wonaa giggol juutayngol, kono Naam. ngol maƴay, ngol iwa e wonkii, ngol yaha e wonkii. Naam. Ko sifa ngol giggol maƴinoo hankude sukaaɓe ɓen ɗiɗo ɓayti ɓe fondi. Naam. Idrissa ɓanti gite ndaari jiwo on. O inni jiwo an ko ma honto mi woowaama yiide ngo hoɗo. Naam. O inni ko mi koɗo. Hilan ari ka jaaja an e nder ɗee balɗe ɗo mi yiltoto ka amen woni. Eyya. O inni ko hombo woni jaaja ma? Jiwo on tindini jaaja muɗum. Tawi Idrissa no andi. O inni eyyo. Tana laaton. O inni hii. Naam. Ɓayti wonoyi haa ka kiikiiɗe, Idrissa fokkiti. O waɗi ka wonkii muɗum, o yahi o hiwro o jiwo ka jaaja makko. Naam. Ɓayti o naati ka suudu. Eyya. O salmini jaajiraawo jiwo on. On ɓanti gite inni e ɗum woowa. Naam. Idrissa ka goɗɗo, ko honɗum waɗi neene? O inni mi yi'i ko mi faalaaka mo. Naam. Jiwo mon ɗo no welammi. Eyya. Si kulli ngi woowa mayde maayi, ko woowa woowa ngi huttirte. Naam. Woy deebude. Naam. On faami honno? En faamude. Ɓayti Idrissa inni wondema ko o jiwo faala. Eyya. Jaaja jiwo on deƴƴiti. Idrissa jooɗii, ɓe hiiri, kono hari fuɗɗorde heɓorke e haaju on. Naam. On faami honno? Eyya. Mo andiraaka son bonɗo. Mo anndiraaka son bonɗo. Naam. So nanngi haaju. Naam. Hino hasii ka jamaa o wallitoo mo. No selli. Timmugol lebbi seeɗaaji, tawi Idrissa ƴamii jiwo on. Naam. On faami honno? Eyya. Ɓe wondi. Wonoyi haa ñande goo. Naam. Jiwo on fini bimbi. O inni koto. Naam. Idrissa inni na. O inni ko honde woni guriwal ngal ka fitaare diminko? Eyya. O inni ko e nder yontere. O inni koto a tawoyte guriwal ngal fitaare diminko? O inni mi faalno yahude guriwal ngal fitaare diminko. Naam. O inni awa si a yahay guriwal ngal fitaare diminko, accu mi moƴƴinane hannde njooɓa, mi wolane goɗɗum. Naam. O inni awa. Debbo on uni piiji buy. Eyya. Tiga. E teew yornaaɗo. Naam. E kaña. Naam. Hay saaturan o moƴƴini seeɗa. Eyya. Idrissa waɗi ɗum ka bonfo muɗum. O inni si on yahi, mi torike on ton tawoy gurewal ngal. Naate e nder fitaare nden ɗaɓɓitoyon caangol ngol ka tumbo fitaare jooɗɗon ɗon. Naam. E nder koyɗol, mi yii goɗɗo no tawi on ɗon, on ko moƴƴinayɗo en haaju. Naam. O inni awa. Ɓay to o yehi o tawaama guriwal ngal. Naam. O yehi haa naange fuɗɗike wulde seeɗa. O sorti e guriwal ngal, o naati ka nder fitaare. Fitaare nden ko wootunooɗo waañude. O lallanti haa o yi'oyi ka caangol ngol woni ilde ka ɓuri e tiiɗde ɗon. Eyya. O jooɗii ɗon e ley jaɓɓe yi. Naam. On jaaraama jiifin. Ka o inata ronkere nden iwii ɗon, yo ɓantu hoore, o ndaara ko honto o fewndi. Naam. O nani no kosa yeeso makko, o haynoyi digiire no ara. Naam. Yi'ugol makko digiire nden tawi o tenki ndagawal ngal, o fampi. Fampagol makko ndagawal ngal jooɗoyi ka daande nde futti. Eso, naam. Futtugol digiire nden wonna yo fokkuto o ndaara ko honɗum waɗi. Tawi suka yaltitoyi ɓaawo kañum kadi no laha. Naam. Ɓe fotti e digiire nden. Eyya. Mo be inni ko kañum. Eyya. O faami honno? O inni ko min fiɗi nde digiire. Mi jokku nde haa ɗo. Naam. Kanko kadi o inni ko min fiɗi nde digiire. Nde yaltoto e an, nde doga. Eyya. O faami. Naam. Kono ɓe tawi yo ɓe accu haala. Naam. Suka sakkitiiɗo ara on lanndi, an ko a hombo? O inni ko mi waañoowo. O inni ko honɗum addu ma wa fewndo ɗo? O inni ko mi woowuɗo waañude. An kadi le ko a hombo? O inni ko min woni ɓiɗɗo lanɗo on. Naam. O faami honno? Eyya. O inni mi gayni majjude. Mi naati e nder nde fitaare, mi anndaa hay nokku ka mi yaltira. Naam. Mi anndaa ko e saa'i hombo fewndiɗen ɗo. Mi weelaama. Naam. Mi ɗonɗaama, ndiyam yarotaako, huunde alaa ka nder reedu. Naam. Neeɓaali seeɗa Idrissa naɓi wakkiti bonfo mum on, o wallini. Naam. O yaltini piiji wonɗi nder ton ɗin, o okkiri ɓiɗɗo lanɗo on, ɓe ñaami. Naam. O ñeɗoyi ndiyam, o addi, ɓe yari. Naam. Oya ko dogunooɗo haa lahisi hewti ɗon. Ɓayti o ñaami, o fowtike, naam, ɗum ɗon ngol feƴƴiri mo. Naam. Idrissa waali, kañum kadi ka ley lekki ɗon, no fanki bude. Neeɓaali o nani haway no inna mo. Ɓayti o jokki. Naam. Ko dammol an haa ka nder suudu an. Iwde ka tande haa ka nder suudu an. O jokki ko dammol an. O wari, o wari ko ka tumbo tande an ɗo. Mi waray mo. Eyya. Si mi ronki mo ɗo, mi jokkay mo haa ka tumbo tande makko, mi halka fii makko on fow nden ñande. Naam. On faami honno? Eyya. O nani hawa goo no inna accu ɗon. Tagaaɗo anndaa sinaa hiraande e soƴƴaari. Ko hiraande e soƴƴaari ɓe woni e ɗaɓɓude. Accu ɗon. No selli. Oya inni mi accata. Ɓayti o amaali o jokki dammol an ko haa ka ley koyɗe an. Min kadi mi yottoto. Ka o innaynoo ɗum. Eyya. Salndu jaɓɓeeki naɓi waɗi kat. No salndu jaɓɓeeki daɓɓitornoo, Idrissa naɓi findini ɓiɗɗo lanɗo on. Naam. Ɓe pompoloni, ɓe piitoroyi sengo, salndu ndun ari piiti ka ɓiɗɗo lanɗo on wonnoo ɗon. An kadi. O inni, awa mahen nani. Naam. O inni sabuna ko ko fuɗɗi ɗo juutayi. Mahin. Naam. Ɓiɗɗo lanɗo on ko on ɗum nani iwtiri ɓaawo makko. Hunnooɗo mere innaama yo doge. Naam. Ɓe dogi e nder fitaare nden, ɓe yaltoyi. Naam. Ɓe dogi, ɓe dartaaki, ɓe dogi non haa ɓe hewtoyi ka hoɗo. Hewtugol maɓɓe ka hoɗo, oya sikki awa o ittay duppu on fewndo ɗo. Idrissa inni mo, inni yo fof yaltu ka nder hoɗo. Naam. Inni yo fof yaltu ka nder galle ma. Yo fof yaltu. Bee ko ɓe waawi ƴettude ko ɓe ƴettu. Sabuna jokkuɗo en on no ara. Naam. Ka o gaynaynoo ɗum tawi nduluru ndun hewti. Nduluru ndun hewtugol muɗum, yiite immoyi nokku woo nokku e cuuɗi ɗin. Naam. Huɓɓi nde wootere. Naam. On faami honno? Eyyo. Galle ɗen muki mur. Naam. Galle lanɗo on fof muki mur. An kadi. Hay huunde yaltaali. Naam. Wonoy haa jemma. Naam. Hewtii ka waalagol. Naamu. Jooni ko nokku goo wona e walnoyeede, wonaa ka galle lanɗo, galle ɗen sumii. Naamu. Suka on e ɓeyngu muɗum hino weeri e suudu. Naamu. Suka ɓiɗɗo lanɗo on e ɓeyngu muɗum no weeri e suudu. Naamu. Idrisa hino ari jooɗii takko ɗon, hino tawaa e hiirooɓe mo ɓen. Naamu. Yimɓe ɓen hino arda gooto gooto hiwragol ɓe muji jawaɗɗo on e nder hoɗo ngon. Naamu. Hiiroyaa ɗon haa tawi hiireteeɓe ɓen woni. Naamu. Idrisa hino renti wondema ɓen woni ɓe faalaama waalaade. Naamu. Kono ole o faalaaka yaltude. O faami honno? Eyyo. Ɓayti hiiroyaama haa lutti kanko tun e ɓiɗɗo lanɗo on e debbo mum on. Naamu. O yalti. Naamu. O takkiti ka ley jimbe, o woni ɗon seeɗa. Neeɓugol seeɗa. Eyyo. Baafal ngal hino yiilinoo, deƴƴi ka nder suudu. Naamu. Ɓeya yejjiti ombugol suudu ndun ɗaani. Naamu. On faami. Eyyo. Fewndo ka hendu ɓurndu e ɓurnude ndu wifata ɗon. Naamu. Fewndo ka gertogal ngal joggata aranun ɗon. Naamu. Fewndo on saa'i. Eyyo. Idrisa immi molti. Naamu. O naati ka nder suudu. Eyyo. Yii tun kuno poora ka huɓɓinirde, jooni lutti pete ɗen tun ka sembungal. Naamu. On faami honno? Eyyo. O naati, o ari, o bakki danki kin. Naamu. O jooɗi, o fanki bude. Naamu. Naatugol makko jooɗo neeɓa seeɗa, o yii fintoori moolanaandi no ila. Hino naata. Eyyo. Fintoori ndin ari ili. Naamu. Ari haa fewndo ka danki dari, dari. Naamu. Tawi ɓanti towre, tenjini wonɓe ka danki ɓen haa gayni. Naɓi taaroyi sutoyi ka ko'e maɓɓe. Eyyo. Idrisa no jooɗi nokku ngootu. Naamu. Ɓayti fintoori ndin taarike yahori ka ko'e maɓɓe, on saa'i ndi feewi darnde. Naamu. Koyta ndi darori bokkun. Eyyo. Accitagol tun e hoore maɓɓe. Naamu. Teena mo teena taw. Eyyo. Koto on saa'i hadi Idrisa ŋoyino ka won ɗon. Naamu. O naɓi o wicci ka makko ko tacci hoore mboddi ndin. An kadi Amadu Sow. No taccirno hoore mboddi ndin, hoore nde yanoy to o naɓi o kuti nde huntere o dari. Naamu. Ka kutagol makko huntere nden o daro o inna yo eɓɓan fokkitol ngal yaasi. Naamu. Tawi debbo lanɗo on fini. Debbo tine. Debbo lanɗo on finugol muɗum yii o ƴiƴan hino e makko mo jogii nde huntere mboddi. Naamu. O ciihi, o piitoyi, o faɗɗa. Eyyo. Moodi ko o ciihi kon findini moodi makko. Naamu. On faami honno? Eyyo. Finugol moodi makko, tawi Idrisa no dari. Naamu. O fof makko ko ƴiƴan. No selli. O inni o jooɗi, o inni ko honɗum? Naamu. O inni wonaa hay huunde. Naamu. O inni a warii ɓeyngu am. O inni o woye. O yilti gite o tawi heno ƴiƴan e debbo makko on. Eyyo. Heno ƴiƴan e Idrisa. Naamu. Pellet, ko goonga o warii debbo makko on. Naamu. Mbatula tawi ciihande no noddi mbatulaaɓe ɓen fof ɓe hewti. Naamu. O inni naɓee mo. Eyyo. Ɓe ƴetti mo ɓe naɓi. Naamu. Iɗon anndi noon fewndo on saa'i si innaama naɓee mo. Naamu. Iɗon anndi ka wonto o naɓetee. No selli kala ɓe diwe. Himo naɓeede saa'i inndineede. Naamu. Ɓayti o yaltinaama ɗon jemma ɗon. Naamu. O naɓaa. Naamu. Hoɗo no ɗon ka sahindinteeɓe ɓen naɓetee ɗon. Naamu. Ngon hoɗo hino waɗana hoggo ngo dammuɗe ɗiɗi. Naamu. Dambugal funnaange e dambugal hirnaange. Naamu. Ɓe ari ɓe hewti ka nder jemma ɗon e dambugal hirnaange ngal haa ɓe gayni. Naamu. Ɓe naɓi ɓe huɓɓini jowli. Naamu. Mbatulaaɓe wonɓe ɗon ɓen immi, suufaaɓe wonɓe ɗon ɓen immi, ɓe inni ko honɗum? Ɓe inni ko koɗo. Naamu. Ɓe inni koɗo, o inni hii. Ɓe inni kono hannde ko ñalaande. Naamu. Ko hannde timmata balɗe 40 kabi lanɗo mawɗo on maayi. E way. Hannde huunde waɗataake. Naamu. Ɓe inni ko ɓiɗɗo lanɗo on nuli men. Naamu. Ɓe onti baafal ngal, ɓe ari ɓe dari. Ɓe inni ko honɗum waɗi? Naamu. Ko honɗum o bonni? Suka on inni, acce hakke, mi anndaa si men naatata. Kono ɗo e men naatu, acce hakke mi sifano on huunde wootere. Naamu. O inni awa. O inni ko kaaleere wonnoo ñande goo. Naamu. Ɓe inni naamu. O inni tawi ndu nawyi ndu immi ndu yahi ka buruure. Naamu. Ndu ñaamoyi ton manngooje. Naamu. Artugol mayru tawi ɓanndu mayru on hecciɗi ndu wonti paykun. Naamu. Ɓayti ndu naati ka suudu lanɗo on. Naamu. Ka ndu jeyanoo ɗon. Lanɗo on tawi ndu wonti paykun. Naamu. Ndu hecciɗi. Naamu. O lanndii kaaleere ndun, e ko honɗum woni sabu ɗum? Kaaleere ndun inni mo wondema ko ɓiɓɓe lekki mi ñaamoyi. Eyya. O inni kaaleere ndun, addanoyi ɓiɓɓe lekki kin mi yi'a. Naamu. Kaaleere ndun yahi ƴettoyi manngooje ɗen addi jonni lanɗo on. Eyya. Lanɗo on aawi. Naamu. Hundirre mango nden. Naam. Nden hundirre mango njanɗi woni mangohi. Naam. Ka timmata duuɓi 4 ɗon, mangohi kin rimi. Eyyo. Ɓayti mangohi kin rimi. Naam. O faala non ñaamude mangooje ɗen. Naam. Ndaara si tawi ko goonga ko kaaleeri ndun inni kon. Mo ñaami ɓiɓɓe kii lekki, naam, o wontay paykun. Eyyo. Kono. Naam. O noddi ɗon kurkaadu makko goo. Naam. O ni on tetti mangoore ñaama. On, naam, tetti mangoore ñaami tun maayi. No on tettirno mangoore nden ñaami maayi. Naam. O yeƴƴiti o ndaari kaaleeri ndun, o inni jaka ko wargol lan faalanoɗaa. Eyya. O fotti e kaaleeri ndun, o ɗeɗɗi. Naam, Amadi Sow. Ɓe inni, naam, himen jenti ma suka. O inni ɓayti lekki ki wonoyi ɗon haa ki ɓurti mawnude. Naam. E hitaande goo kadi ki rimoyi. Naam. Ɓayti ki rimoyi, tawi on lanɗo gooto hino jogii aynooɓe pucci. Naam. Debbo e, naam, gorko muuɗum wonnoo aynooɓe pucci lanɗo on. Eyya. Ɓe nawyi goɗɗum alaa, tampere, naam, tampiniiɓe. Ñande goo ɓe miijoyi, yo ɓe ar ɓe ñaama ɓiɓɓe ki lekki ɓe maaya. Eyya. Ɓayti anndaama jooni, ɓiɓɓe ki lekki ko waray ɗum. E woyi. Mango futtay goɗɗo memataa. Tampere no yurmi honno. On faami honno. Naam. Mawɗo gorko on moltoyi jemma. Naam. Ari tetti. Naam. Mango waɗi sawru ndun tew. Naɓani, naam, ɓeyngu muuɗum, kanko e ɓeyngu makko ɓe jooɗi ɓe ñaami. Naam. Kono. Eyya. Gaynugol maɓɓe ñaamugol tawi ɓe wontii sukaaɓe. Naam. On faami honno? Eyya, no selli. Weeti bimbi, ɓe ari ɓe hiwri lanɗo on. Hiwrogal maɓɓe lanɗo on, lanɗo on ndaari ɓe. O inni ko onon homɓe ni? Naam. O inni ko menen woni aynooɓe ma pucci ɓen. Tawi ɓe faytiima. Naam. O inni ko kiikalon kaari e kaari ni? O inni hii. O inni ɗum woniri. O inni lanɗo on ko ɓiɓɓe kii lekki ka dambugal ma ɗon men ñaami. Eyya. On faami honno? Naam. Lanɗo on waawataa wonde goonga. Naam. Ɓe ndarti ɓe tawi. Naam. Ko hakkunde ɗaɗi mangoy kin. Naam. Luuro moolanaaka no waali nder ton. Woni ɗon. Naam. E nder kan luura, lufrol mboddi moolanaandi no taggi nder ton. Eyya. On faami honno? Naam. Seede. Eyya. Lanɗo on anndiri ni wondema, si tawii fewndo ki mangohi wonno waggi. Naam. Ki wari, ko hari ko ndi mboddi hoɗi e ley ɗaɗi ki mangohi. Naam. Ko ndi mboddi soppi ki mangohi. Tooke ndi mboddi no ƴawri ki mangohi. Naam. Ko ɗum waɗi si tooke on hewtoyi mangooje ɗen, ñaamuɗo wo maaya. E wayi na. Jooni noon ɓayti mboddi ndi yahi. Naam. Tooke ɗen iwii e mangohi kin. Naam. Jooni ko ki wondunoo kon arti, ñaamuɗo wo hettay. Naam. Hettay ɓanndu mum ndun. Naam. Ɓe anndiri ni wondema. Naam. Jaka, o wayino kaaleeru makko ndun, wonaa ko o haanaano ndu warde. Eyya. Ɓayde suufaaɓe ɓen jentike kon ko o suka on wooli haa gayni. Naam. Ɓe inni feƴƴe, hannde menen on men jaɓataa goɗɗo naatira telen ɗoo. Naam. Ɓe takkoyi ɓe yaari ka dambugal funnaange. Naam. Ɓayti ɓe hewtoyi ka dambugal funnaange, ɓe fetti koɗo. Naam. Jowli huɓɓaa, ɓe inni ko koɗo hombo? Ɓe inni ko immorde ka lanɗo on. Naam. Ɓe inni ɓe wolanaano on hannde koɗo on, koɗo naattaa ɗoo. Hannde ko hannde timmi balɗe 40 ka bii lanɗo mawɗo on feƴƴini. Ɓe inni hii, kono ko immorde e ɓiɗɗo lanɗo on. Naam. Ɓe inni ko honɗum o bonni? Ayya. Suka on inni accee mi yewta. Mi anndaa si mi naattaa kono jentee lan moƴƴa. Naam. O inni ko debbo ɓeyɗo wonnoo. Naam. Himo jogii njaatigi mum gootun. Naam. Njaatigiijo makko on ko ñaariiru wooturu. Naam. So no wondi mo yaha, o ƴetta ɓiɗɗo makko on, o halfina ñaariiru ndun. Naam. So no wondi mo nanga golle ka yaasi, hara ñaariiru ndu no jooɗi e takko boobo on ka nder suudu. Ayya. Ñande goo, fintoori moltoyi, fewndo ko debbo on alaa ton, ari inni yo teenu boobo on. Fintoori ndin e ñaariiru ndun hendondiri. Naam. Ñaariiru ndun ɓoppi hoore fintoori ndin. Naam. Daasoyi ndi, wallinoyi ka suntuure, arti jooɗi e takko boobo on. Naam. On faami honno? Naam. Debbo on artoyi, hino naatde ka suudu, o ari o tawi heno ƴiiƴan hino e boobo makko on nano e ñaamo. O nattoyi gite o yi'i ñaariiru ndun hino mettito batte ƴiiƴan. O inni pellet ko ndu ñaariiru dekki ɓiɗɗo an on. O ƴetti leggal o rootiroyi e hoore ñaariiru ndun. Naam. On faami? Ayya. Boobo on ka waali ɗon maƴi sonko ngon. Naam. Waɗi wererewol. Naam. O tawi boobo on maayaali. O yalti ka suntuure, o tawi taggere nden hino tuli ka suntuure. O nisditi ni ko waɗi kon. O tawi o wari giɗo makko on. Naam. Ɓayti o woli ɗum suufaaɓe ɓen inni. Naam. Ko non woniri? Naam. Ɓe inni hii. Ɓe inni ko non woniri? O inni hii. Ɓe inni kay, ɓe innayno tati ka hon, ko non woniri. Tawi on saa'i ɓeyngu ɓiɗɗo lanɗo on iwti ka danki mum to. Amadu Sow. Non tigi. Naamu. Jooni anndaama o maayaali. Naamu. On faami honno? O sifike ko o yi'i kon. Naamu. Anndaama jaka ko mboddi o warunoo sutinoono ɓe ñaamude. Naamu. Ɓe yalti ka yaasi, ɓe waɗi jowli, ɓe yi'i taggere mboddi ndi no waali. No selli. Wa fewndo on saa'i, ɓiɗɗo lanɗo on wulino, yahanee mo, sinaa ɗum ɓe waray jooni giɗo an on. Naamu. Fewndo ko gayanta taalde ngol taalol makko ɗimmol. Naamu. On saa'i nelaaɓe ɓen hewti. Ɓay si ɓe hewti. Eyya. Ɓe lanndi si o naataali. Ɓe inni o naataali taw. Ɓe inni awa yilte. Eyya. Ɓe yilti mo. Ɓayti ɓe yilti mo. Naamu. Ɓe hewtiti ka njaatigi makko. Eyya. Njaatigi makko iwde nden ñande. Ɓe itti njaatigiyaagal ɓe woni siɓɓe. Naamu. On faami honno? Naamu. Suka on ƴettoyi ɓeynguure mum nden, arti, woni jagge ɓiɗɗo lanɗo on, ɓayti ko ɓiɗɗo lanɗo on haanno lontaade ben muɗum, ɓayti ben mum feƴƴini. Naamu. Awa. Aduna ko duumande. Aduna ko neeɓugol duumagol e nder muñal. Ko ɗum woni aduna. Si en ƴettuno taalol ngol, ko haa wa fewndo ɗo. Fii anndingol yimɓe ɓen wondema taali e tindi e haala Pular, ko wonni fewndori ka meɗen. Kono ko adii kon hannde, wondiɗɗo meɗen mo anndunoɗon, sabu ko nanton sowto makko, nanon sowto makko ngon, hay e in faljindiral ngol e sowto artiste men anndanooɗo, ɗum ko Farba Teela. Ado en lintu, ado en lintu innde yimɓe ɓen. Naam. On tini mi holluno wondema ko artiste jo meɗen. Naam. Mo konngol mum e konngol Farba Teela. Tigi. E on tini si yimɓe weldi haa. Naam. Wonde ɓe accu bayana hakkunde maɓɓe. Naam. Yo Allah hinno Farba Teela. Allahumma amina. Yo Allah okku mo moƴƴere janngo. Allahumma amina. Yo Allah on surru en enen luttuɓe wuurde ɓen. Allahumma amin. E o yaafano en si o ƴettita en. Allahumma amin. Tigi tigi. E nder o émission men ɗo, Naam. en huutoray piiji ɗiɗi. En huutoray konngol mon e konngol Farba Teela. No selli, sago tan. Fii no yimɓe ɓen Naam. anndira wondema Naam. wonaa aaden gooto. No selli. Ko yimɓe yirruɓe. Naam. Yimɓe jokkunooɓe golle goote. Tigi. Yimɓe huuwondirɓe. Naam. Awa kono jamaa on sowno wo min lanto lan, "Ah, hiɗan anndi ko Farba Teela wonɗa e feƴƴinde ɗo, awa, hiɗa inna men ɗo ko Sellu Ñanso dow, ko honto on Sellu Ñanso dowjo woni?" Naam. Ko konngol Farba Teela ni. Naam. On yii fewndo on saa'i hari bis bis mum no waɗi. Hari yimɓe faamaali no foti. Wona bis bis mum no waɗi tellement Farba Teela. Naam. Yimɓe no sikkude ko kanko mi woni e maawde. Naam. Feƴƴina konngol makko. No selli. Awa. Naam. E huunde fow. Naam. Versailles. No selli. Huunde fow hino mari kattude. Noon tigi. Awa. Jooni. Naam. E nder o émission ɗo. Naam. En huutoray ɗum ɗon. Sago tun. Waɗen hollen bayana wonnooɗo hakkunde mum on. Naam. Sago tun no hawri Ahmad Sow. Awa. Ko adii kon taw, min Farba Teela, mi salminii kala moƴƴinoowo taali ko jamaa on jentoo. Sabu taali ɗin no wondi e kettungol. Ko wiyetee kettungol e kosan, ko ɗum ɗon huutetee ka hoore, ko ɗum ɗon ɓuri hittude ka ñamdu. E jooni non hannde kadi, hiiri, hay gooto ta ŋoŋu. Ŋoŋuɗo yo ŋontu. Faalaaɗo waalaade ta hawju. Waalinooɗo yo immu wota o ɗaano gasaali. Sabu hara yewtere nden no wondi e nafa. Woodanɗe marɗo haqqil. Sabu ko neeɓuɗaa yewtude mo alaa haqqil woo heɓataa nafa e nder mum. Hannde kadi hino ko yewtere men nden. Ko honɗum adorten? Ko sifagol fii ɓurɓe bonde ɓen ka nder saare. Ɓurɓe bonde ɓen no fuɗɗi e ɓee ɓe seedataa e jikirwol e hoore ɗate ara juuli juula no wirdoo tun no salmondira e ɓe juuɗe mun laaɓaa ɓe anndaa ka ɓen iwri. Ɓen ko bonɓe. Sinaa ɗum juulii wirdoɗaa ka suudu gaynaa si yaltaa nanngaa ɗatal. Ko hikki maɓɓe e bonki kin ko debbo humpitotooɗo. Mi wayrii ka neene an. Mi hoorii ka baaba an, yaaya an kan taƴike lan. Jaaja an kan wo tuggintaa lan hannde kadi. Pati an kan wo ka intunoo lan, ɓe alaa yiide lan hannde kadi. Ñannde wonno e hoore ɗatal ko bonɗo. Hinaa ɗum ba bolondaa ma on no ɗuuɗi. An kadi woɓɓe iw ka moodi mum ara humpito ma. Kono an ko an tun tawata ƴettaaɓe ɓen ka mum wasi an a ƴettaaka ko bonɗo. Bonɗo tammo on. Sagata bimbi bee himo présenté inna oo ɗoo kadi c'est mon copain, hara naa oya hanki. Anndu ko gujjo, ko wuyɓe woni arde ka makko. Si naa ɗum yo kawtal maa ngal anndire giɗo mo neeɓuduɗaa, maa yiɓɓe maa ɗiɗo ɓe neeɓuduɗaa. Kono ñannde yo giɗo keso, ko bonɗo. Ko hikke honno kadi bonki? Debbo tiggotooɗo wudere si yalta ka suudu mu'un hara naa o cernoojo. On kadi ko bonɗo. Seedee non on ko bonɗo mo kala yo wattani latelen ka wonirnoo ɗon waɗaynooɓe ɗum ɓen fow ko hombo o ñiwirtaake si maayi. Alaa. E yewtere nden ta gooto sikku ko kanko wi'aa mo bee ko yo kalkile hoore mu'un. Ɗiɗum feƴƴi ko fii jawle mettuɗe yiide batte fakkeere mu'un e hoore ko wa'anoo kon hara ko ko nafunoo. Ara non maaro kon ngesa mban moƴƴuno. O inni he, mba ngesa moƴƴi, hara ngesa mban kadi no takko ɗatal. Yiigol non ɗen colooje ka joɗɗinaa hara ko nokkugol tun nafora. Mi yeeto on ɗen jawle. Jawdi araniri ndin, jawdi tornde. A limay haa teɓaa 18, heɓoyaa njeenayaɓo marɗo keyee. Wano ni jooni mi fuɗɗora e hoore am min Farba Tela tigi. Annde meɗen ewita Konakiri ɗo. Men hiira Konakiri ɗo. Men heɓa guluuji 100. Men inna ɓaa meɗen fatina Mamum. Ko Mamum ɓurata Konakiri welde. Men daro ɗo men duɗɗa ɗi fof. Men hewtoya Mamum. Satinɓe men ɓen min tawa ɓen ɗon no hara si hare ala hakkunde maɓɓe o jokkere enɗan hittunde no yani. Ɓe inna hirde laataaki. Awa ɗum a ñaamanooma. Jawdi hirde no metti heɓude faccere mum. Taw ma marɗo barke, si on tigi inne ko ɗo kaari ɗaɓɓaynooɗo on ni, ko kanko ni himo jogii. Ndin ɗon no metti yiide faccere mum. Ko hitti e mum, jawdi sofer, faccere mum no metti heɓude. A jonnay on tigi otowal kesal, ɓe luwira ngal Konakiri Nzerekore miliyon 2. On tigi hendo rewɓe tato joɗɗina takko mum. O inna ɓaa ɗon ko rodas. Heɓi ɗiɗo ɗin ka wayaasi ɗo retour on ɗin ɗon o versay. O immo ɗo o yaha. Ɗin ɗon kanko e rewɓe ɓe ñaamida ɗin ɗon. Retour makko on, o ronka heɓude non ko luwa mo. O jooɗo ton wa jonte ɗiɗi tati. O inna ene yo mi hewto hande jon oto jokkita tammi. O hewta tun jon oto jaɓita ngal. O randaali fus, o luttinaali fus, si bimbi o dawa sarsande gore makko. Ndin ko mettundi heɓude faccere mum, si en hakkilaali, ndin ɗon kadi ɗuuɗataa nafude. O hikke mum, jawdi gardi. On tigi heɓa buy ka caporal yaagal. O inna mi heɓi duwa ndi ɗo. Mo mi woni sergent chef, mi heɓay ɓuri ɗum. O retraite o heɓaali hay caporal chef. Ndin ɗon kadi no metti heɓude faccere mum. Jawdi karamo ko baatini. On tigi ara ɗo, o wowlana goɗɗo, on ittana mo miliyon 2. O inna miɗo nodda e ngele. No gasa nde miɗo woya e ngele, ba ɓen tonnini innde am. To kam mi waɗa yo to tefu. O hendo ɗin ɗon o ñaama, o ɗaɓɓira ɗi innde, o immo non o yaha e ngele. O ronka wo mo o gollana. Jawdi sakkitorɗi ndin ko jawdi caga. On tigi mooɓay haa suudu ɗum heewa. Aradde suudu ndun fof alaa ka jooɗoɗaa hakke ko tenka. Danki kin fof ko hakkunde cuddaade e kunsasuuji. Julle ɗen fof cuddale no wallinte. Hakkunde ko moƴƴinirte toni e ko moƴƴinirte noppi e ko moƴƴinirte gite. Ara ɗum no joɗɗinaa sera danki kin fof. Awa sa ari a tawi on ɗon, wiyaa he, haaju moƴƴi, o debbo ɗo. O ɗo no mari keye, wonaa ɗum. Nde mo maaya bolondaa makko on ronataa mo hay e huunde. Ara e hoore kuɗol naɓi fof. Ɓaa o innataa ko hoore nden muusatammi. Ko ɓanndan ndu fof no muusammi tun. Eɗon anndi pikkiriji ɗin fof ndu ɓe no mari innde. Goɗɗi no toon ko penicilline. Yo mi hattu fewndo ɗon ɓaa mi anndaa ɗi fof. Mo ƴetti piqûre tétanos, janngo o ƴetti penicilline. Min ɗo mi anndaa ɓaa newna mi docteur, kono noon ɓe yettike lan so maayaali wo o tampay. Awa ɗum ɗon kadi no metti heɓude fakkere mum. Wattana lan haqqe. Jooni noon eɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗaa ko misal. Ka gooto noon.